Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi latiɗi ɗi duniya be alahira. Mo moɗon wiyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah. Mi wardani on be videowol kesol dow ko larani tintinoji application je mbi'en tokkoto waɗugo bandiraɓe. Nder application ji téléphone meɗen mi hosi application gotel mi yiɗi mara tingunore majum ngam exemple e bo hawti bo ɗuɗɓe yimɓe ƴamti application majum bandiraɓe. Ngam mi wi accumara jon lawlowtaɗum ɗum application ji ɗum giɗi ngara tindinore man en pamtina derken ko bo sobiraɓe en amin ko bo pappiraɓe en hamma en amin be ko nandi be majum non kawdo andi ɗum application on je ko larani téléphone android masalan a yehi pellel wasuni enregistré vocal ko bo mbiya enregistré audio ngol yetti ko ta 30 minutes ko bo ngol yetti ko ta 1 heure du temps kadi afondiraɓe audio ngol yetti de ko ta 1 heure du temps ayi audio bo maran sembe sosai hosan mega ayi ha yerba hedi whatsapp ata audio man don mari mega ma andi whatsapp to puri 16 mega bayni fotay yerba cd lesta majum to ngam majum mi yiɗi mi waddana application no ngara ton ɓusta sembe audio majum musamman moddiɓe meɗen wasotoɓe audio ɗo nafande téléphone maɓɓe inchallah application ha téléphone maɓɓe ngam kala inde ɓe gaɗi ɓe koci wasu maɓɓe pat ɓe giɗi gerɓa nder guruje ɓe ɗon mari haaje ɓusta sembe audio majum to application ɗo nafete modibbo ha ɓustugo sembe kujero audioji maɗa ha téléphone maɗa ngam hoytingo ha yerɓugo nder groupe ji maɗa inchallah. Ngam majum on jaha on dara video ɗo iga fuɗɗam haragare amma hidde ko dara video majum ɗo ɗum mara haaje to a latake a keso a abonné fasanti ɓe yan haɗa waɗi s abonné a yaha s abonné gon ta ɓiɗiɗo ton waddante lunguruyel goto mana toɓɓel ni sai a iya ɗo toɓɓel man ko gartan kon tatton sai a ina je dow ɗon hollata a abonné ha chaîne amin je fasaha tv ɗon mara haaje bo a ɓiɗana vidéo meɗen like ɗon mara haaje bo a partage ana sobiraɓe maɗa vidéo majum nder groupe ji whatsapp banda on kofno on gelanam hayroji ɗuɗɗi be ɗo miɗo wiya on suuɗe jam mi accida on be vidéo majum on jaha on dara bana ni amma hidde ko ɗum mari haaje intro ɓawa intro vidéo man jokkan inchallah. Assalamu aleykum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe tv bana mbino a fuɗɗam video mi hollanon lawol nde ngarata on ɓusta na téléphone moɗon ko bo min ɓusta na audio ji téléphone moɗon sembe masalan goɗɗo enregistra vocal ko bo wiya o enregistra audio irum bana wazu irum o yehi an kam pellel cérémonie ni so ta oyiɗo yerbana goɗɗo audio jo enregistré goni sai ata audio man ɗum mari mega ɗo hosa mega juro irum o yerɓanan mo kala whatsapp ko noy be ko nandi majum malla bo min worma ko ɗon petel fotai hosa audio man ngam teddugo magol to ɓe ɗo ƴama ɗuɓɓe ɗo ƴamtamne waɗata e ustana audio majum sembe warta audio man wona daidai to kanjum on mi wi accu mara video ɗo mi waddana on bandiraɓe. Lawol nde watta ɓustana audio man sembe aran man ni a nasta play store maɗa bana ni ɗo on play store to a nasti play store a wara babal recherche haɗɗo ara babal recherche nda babal windi goto audio converting audio converter audio converter banni on mi tammi on yi to mp3 sun hoso ala recherche on iya halisso to ini waddanama banni so on jippan warandaje ɗo on ina ɗo ton to iya ɗo hollama installe son hoso installa ton install waɗana ouvrir haɗɗo son hoso waɗa ouvrir go to waɗi ouvrir audio nder tanan bana on yiyatara to tama banni foto on ina ɗo foto waɗa continue haɗɗo en waɗa continue ina haɗɗo to ina ɗo ni on dawaddani on banni son waɗa ina nda haɗɗo convert file to ini do ton do banni do so aron ina haɗɗo file ga audio ga application man ke so install ɗum
Sara koshangel ta koshangel sa sara ya okay ta okay sa tanante da audio jam banani masalan da bana audio ngol do ko je do jen hosi fu banda je premier en hosa jiro ta hosi ni hado se waddante nano an install ha telephone ta an install honda telephone bondane hollata AMR malabo AAC hollata to se wara wartira to MP3 haddo a ina to wara iya to MP3 yo wanda ta an sira telephone da AAC jiro to telephone petel bonda jiro waf don hollete to banni man on se wara wartira to MP3 ta wartira to MP3 iya haddo bo do bo se hosa jippa wartira de dei ne fottante to idi 30 to idi 24 e ta wani wara gal 16 do kam wana ni an kam ko e wana 64 do bo c'est bon a wara haɗɗo bo a hosa a wartira dow kombin a wartira do je primero ɗo bo a hosa a wara kanjum kam ma wala hunde a acca dow je premier majum shikenan haɗɗo bo to a yiɗi a fotti a ta'a audio man a ɓusta wala ha nda wadden ma daidai audio man to a yiɗi ɓustugo a wara a waɗa ni ɗo a ɓustigal fen audio majum ɗo bo to a yiɗi ɓustugo gal fuɗɗam bo a wara a waɗa ni a ɓusta gal fuɗɗam audio majum to shikenan sai a waɗa retour ɗum publicity on to shikenan to waɗi ma banni sai a wara waɗa convert a ina dow jiro to a ina dow jiro waddante to a itta publicity nda timmi nda audio ma ɗo waɗa convert to c'est bon timmi to timmi sai a wara ya don mana wi gonni ɗo audio maɗa sembe magol ɓusti do to a nasti ha telephone maɗa ha listeji tawi hunde ɗo mani a nasti aɗo wara to anda audio majum ha huɗo nda je tan audio nda ɗum tan je premier nda je jotta bo ndiyam ɓusti audio majum nda ɗum ɗo on yi to ɗo on lawol ngol a tokkoto a ɓustirana telephone audio telephone maɗa sembe be ko hoyi nana be ko sadi sai waɗa retour hunde fere ɗon ha babal enregistrgo zero man bo en laram holla on babal ta enregistiran audio ha telephone maɗa bo ate nda bana ha ɗo en nasti nanda babal waɗgo enregistrement man audio sai wara nasta parametre to a nasti ha parametre sai wara iya to a yi haɗon nda holli man nda AAC nda je AMR je mi hollino to ɗon to ANC ɗo audio man maran sembe sosai na bana on numatar samari mokka ton on wartira ɗum ha je ɗo je AMR ɗo ko a telephone petel mana fo telephone coronko ko bo ya tok fu ɗum ɗo mari kanjum majum ɗo ɗum on respecta ɗum boɗɗum bandiraɓe ɗon fu ɗo waɗa audio to yake fere waɗa botte audio marata sembe tammini on fami video meɗen bandiraɓe on kofnama on gelanama hayro jirɗi momoɗon biyeteɗo Abdul Kadri Abubakar inchallah.